Al faslu thani, keerol ɗimmol ngol ka Minhajul Muslim, no yewta en al adabu ma'allah, fii ne'agol wondude e Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Al muslimu, julɗo on, yanzuru, o ndaaray moƴƴa, o tasko, ila ma lillahi ta'ala, faade kon ko woodani Allah alayhi e hoore makko min minanin, immorde neemaaji la tuhsa ɗi kontotaako, wa ni'amin e neemaaji la tu'addu ɗi kontotaako, iktanaftuhu, o yonitora ɗin ɗon, min sa'ati uluqihi, ila e saa'i wengagol makko, yowitagol makko, nutfatan ko toɓɓere maniyu, fi rahimi ummihi, ka nder renga yumma makko. Wa tusayiruhu, neema Allah on yaadi e makko, ila an yalqa rabbahu, haa o fottoya e joomi makko azza wa jalla. So miijitike ɗum ɗo, o anndi ɗum ɗo, o ndaari ɗum ɗo, fa yashkurullaha ta'ala, o yetta non Allah towɗo on alayha e hoore ɗi neemaaji ɗo, o yettiri Allah, o yettiri Allah bilisanihi, ɗemngal makko ngal, sabu wiigol alhamdulillah, e juulugol, e janngugol, e waɗugol azkar. Bihamdihi, sabu yettugol Allah, wa thana'i, e mantugol Allah alayhi e hoore ɗiɗo neemaaji, bima huwa ahluhu, nden yettoore, nden mantoore, nde kanko Allah o hanndi e muɗum. Wa bi jawarihi, o yettira Allah kadi tere makko ɗen, bi taskhiriha, sabu ɗeltugol ɗe, gollina ɗe, fi ta'atihi, e nder ɗoftagol mo, wano juulugol, wano hoorugol, wano janngugol, wano hajjugol, wano haɓugol jihaadi. Fa yakunu, o laato, fa yakunu laato haada ɗum ɗo, adaban ko needi minhu immorde e makko kanko neɗɗo on, ma Allahi wondude e Allah subhanahu wa ta'ala. Idi ko waɗi, laysa min al adab, laataaki immorde e needi fi shay'in hay e huunde, kufranu ni'ami yeddugol neemaaji Allah ɗin goy, wa juhudu e yeddugol fadlil mun'im, ɓural neeminɗo on, ɗum woni Allah. Wa tanakkuru lahu, e añugol, e faytinanagol Allah, bi ma'ana yawangol Allah, wal ihsanihi, ko ɗum woni e moƴƴereeji makko ɗin, wa in'amihi, e neemaaji makko ɗin. Wallahu subhanahu yaqul, e no ɗo Allah tedduɗo towɗo himo daala, wa ma bikum, annde tun, kala ko woni e mon min ni'matin immorde e neemaaji, fa min Allah. Wa yaqulu subhanahu, wa in ta'uddu, wallahi so on wi'i on kontay ni'matallahi neemaaji Allah ɗin, la tuhsuha. Wa yaqulu jalla jalaluhu, hino yewta on mo mawni mangural mum, fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun. Wa yanzuru al muslim, neɗɗo julɗo on o ndaaray ila ilmihi, faade gandal Allah ngal ta'ala towɗo on, bihi e makko kanko neɗɗo julɗo on. Wa itla'ihi, e ƴellitagol Allah ngol, ala jami'i ahwalihi, e dow dendanangal alhaaliji makko ɗin. Sabu ɗum ɗo, fa yamtali'u, o hebbina qalbahu, ɓernde makko nden, minhu, immorde e Allah subhanahu wa ta'ala, mahabatan, kulol. Wa nafsuhu, o hebbina wonki makko kin lahu, wonande Allah, waqaran, mawningol mo, wa ta'ziman, e teddingol mo. Fa yakhjalu, o hoya, min ma'asiyatihi, immorde yeddugol Allah. Wa yastahayi, o hersa, min mukhalafatihi, immorde lundagol yamiroore Allah nden. Wal khuruji, e yaltugol, an ta'atihi, ga e ɗoftaare Allah nden. Fa yakunu, laato, haada, ɗum ɗo, adaban, ko needi, minhu, immorde ka makko, ma Allahi ta'ala, wondude Allah towɗo on. Idi ko waɗi, laysa min al adab, wonal no jeya e needi fi shay'in hay e fus, an yujahira al abdu, nde neɗɗo on feññinta, nde neɗɗo on feññinanta sayyidahu, pullo makko on, koohoojo makko on, ɗum woni Allah, bil ma'asi, gejji. Aw yuqabilahu, ma o jaɓɓora Allah subhanahu wa ta'ala, bil qaba'ihi, golleeli kaanuɗi bonɗi, wa radha'ili, e jaasuɗi. Wa huwa, tawa kanko le neɗɗo, yashhuduhu, himo seediti ɗum, wonde koko bonini, koko jaasini, koko kaanini, wa yanzuru ilayhi, himo ndaara ɗum. Qala ta'ala, Allah daali, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, wa qad khalaqakum, gomɗile o tagi on, atwaran, e jamanuuji, jamanuuji, e taggande, taggande. Wa qala, Allah daali, ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wa qala, Allah daali, wa ma takunu, a wonata, an neɗɗo julɗo on, Wonaa Nelaaɗo tun woni ko faandaade, fi sha'nin e fiyaake, wa ma tatlu a janngata, minhu immorde e Alqur'aana on, min qur'aanin immorde e janngi, wala ta'maluuna on gollata min amalin immorde e golle, illa kunna alaykum shuhuda. Si wonaa men laatike e dow mon meɗen seediti, idh tufiduuna fihi, tuma nde waylitotono ɗon e nder gollugol gollal ngal, tuma nde waɗoto muufe ma e gollugol gollal ngal. Sabuna annde, wa ma ya'zubu wirnaaki an rabbika min mithqali dharratin, yeru abbere jarra, fil ardi wala fis samai. Wa yanzuru al muslim, neɗɗo julɗo ndaara ilayhi ta'ala, faade oɗo Allaajo towɗo, o faama, wa qad qadara alayhi, gomɗi Allah hino waawi mo, wa akhadha, Allah hino jogiti bi nasiyati njuburu makko ndun, ko bere ko Allah faalaa wo o memminoto, ko bere ko Allah faalaa wo o jindata, ko bere ko Allah faalaa wo o hoccuto o cikko. O faama, wa annahu wonde no kanko neɗɗo on, la mafarra lahu, dogirgal alanaa mo, wala mahraba, dogirgal alanaa mo ko gootum, wala manja, daɗirgal alanaa mo, wala malja'a, sorirgal e takkorgal e suuɗorgal alanaa mo, minhu immorde ka Allah, illa ilayhi, si wonaa ka makko kadi. Si a daɗay mo, ko yaa dogu yaaraa ka makko. Si a daɗay mo, ko yaa yahu suuɗoɗaa ka makko. Fa yafirru, sakko o doga, ilayhi. Fa yafirru, on say non, so anndi ɗum ɗo, o doga ilayhi, o yaha ka Allah ta'ala. Wa yatrahu, o weƴƴitoyo, ko ɗum o presantoyo, bayna yadayhi, yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yufawwidu amrahu, o yowa fiyaake makko ɗen fop, ilayhi, faade ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatawakkalu alayhi, o hoolora Allah, fa yakunu, laato non, hada, ɗum ɗo, adaban, ko needi, minhu, immorde e makko, kanko maccu kon kon, ma'a rabbihi, wondude e Allah, wondude e jiyaaɗo makko on, afwan, ma'a rabbihi, wondude e joomi makko jeyɗo mo on, wa khaliqihi, e taguɗo mo on. Idh, ko waɗi, laysa min al adab, jeyaaka e needi fi shay'in, hay e fus, li firarin, fii dogugol, mimman la mafarra minhu, on mo anndanɗaa hoore ma laaworgal alanaa mo, dogirgal alanaa mo, wiigol dogay mo dogotaako. Walal i'timadu, wonaa tuugagol, ala man la qudrata lah, on mo tawata maraa taaqa, maraa doole. Awale kala ko wiiɗaa tuugoto e mum, hooloraa hara wonaa Allah, haray ɗum maraa taaqa. Walal intikaalu, wonaa kadi wakkilorgol, hoolorgol, walal ittikaalu, wonaa hoolorgol, ala man la hawla wala quwwata lah, on mo tawata feere alanaa ɗum, doole alanaa ɗum. Awale kala ko woni kon si wonaa Allah, haray ɗum maraa feere, maraa doole. Qala ta'ala, Allah daali, ma min dabbatin, alaa e memminotoo ɗum ka leydi wo ka kammu, wonaa jinna, wonaa malaika, wonaa yimɓe, illa huwa, si wonaa kanko Allah, akhidun, himo jogiti, bi nasiyati, njuburu muɗum ndun. Ko bere ko Allah faalaa wo yahata, hino yaade haa ka Allah faalaa ɗon, ka Allah darni wo darike, ka Allah wallini wo waalike, ka Allah wari wo maayi. Wa qala azza wa jalla, Allah daali, fafirru, koni si hiɗon ƴoƴi, ɗon mari hakkil, doge, ilallahi, yaaron ka Allah yo. Son dogi, on hucci mo, on wi'i on iwray ka makko, hini dogon yahon honto? Ala, inni min lakum minhu nadhirun mubin. Wa qala, Allah daali, wa alallahi, koni yoga ka Allah, fatawakkalu, ɓe woni ko haanuɗon hoolorde, in kuntum mu'minin. Wa yanzurul muslim, neɗɗo julɗo on ndaara, ila altafillahi ta'ala, faade newendeeji Allah ɗin bihi wonande mo. Ndaari haa ka Allah yurma ma, ka Allah newinan ma, fi jami'i umurihi, e denndanangal fiyakuuji makko ɗin. Alaa yoɓude Allah mbuuɗu, ndiyan saaƴa. Alaa yoɓude Allah mbuuɗu, hento. Pellet le hiɗa anndi, si ampurre wootere jalbay ka chambre ma, ma ka salon ma, hiɗa anndi a yoɓay mbuuɗi laamiiɓe kuuran ɓen. Si tawi woni ndiyan sintere aray ka pompi ka suudu ma, hiɗa anndi a yoɓay laamiiɓe ndiyan ɓen. Amma Allah ɗum ɗo fof mo nemin ma. Wa ila rahmatihi, o ndaara faade yurmeende Allah nden lahu wonande mo. Ndaari himo wifinde ndu hendu. Ndaari hiɗa ñaamude, himo ñolnude ɗum ka reedu, alaa mo yoɓude mbuuɗu. Yaha kadi ka hurgo o hawkoya ɗum, o alaa kalude, o udditana ma laawol ngol, o newinane kadi. Hiɗa anndi le an si duusu ma on heewi, hiɗa buusi tun, hiɗa anndi ko a yoɓoyoowo otooje, e ko arata viiditani ɗum ɗon. Wali sa'iri khalqihi, e wonande o ndaara faade yurmeende Allah nde wonande denndanangal tagu makko ngun. On say, fa yatma'u, o tanƴino, fil mazidi, ɓeydaneede, min dhalika, immorde yurmeende Allah nden, o tanƴino way, Allah neminii mo, kono Allah ɓeydanay mo kadi. Wa yatadarra'u lahu, o yankinano Allah, bi khalisi dara'a, sabu yankinande laaɓunde pos, wa du'a'i, e du'a laaɓuɗo pos, wa yatawassalu ilayhi, o jokko faade ka Allah, o jokkora ka Allah, bi tayyibil qawli wa salihil amal. Sabu konnguɗi moƴƴi laaɓuɗi e golleeli moƴƴi. Fa yakunu, laato ɗum ɗo kadi, hadha adaban minhu, ɗum ɗo ko needi immorde ka makko, ma Allahi, wondude e Allah subhanahu wa ta'ala, ma walahu, heftuɗo fi makko, anduɗo fi makko on. Idi ko waɗi, laysa min al adab. Laataaki no jeyaa e needi de fi shay'in, hay e huunde non, al ya'su, taƴagol, min al mazidi, immorde e ɓeydanede, min rahmatin, immorde e yurmende Allah nden. Ho, haa ka Allah nemin ma, yurmin ma, wallu ma wo, ko na ya hoolo lanni, ko ya tanƴino kadi nde o ɓeydan ma. Sabu yurmende Allah nden wasi'at, nde yaajani kulla shay'in, kala huunde. Piiji ɗin fop senda yurmende Allah nden, ɗum be ƴetta ko yonanta ɗum haa haara tef, ta yurmende Allah nden memminaaki ka waali ɗon. Walal qunutu, jeyaaka e needi taƴagol, min ihsanin, immorde e moƴƴireeji Allah ɗin. Qad ammal baraya, ɗi anndanɗa hoore ma no huuɓiti tagoore nden fop, bonunde e moƴƴunde. Wa altafin, e neediiji ɗi anndanɗa hoore ma, qad intazamat, gomɗi hiɗi yuɓɓi huuɓiti al wujuda, tagoore nden. Qala ta'ala, Allah daali, wa rahmati, kono yurmende an nden wasi'at kulla shay'in. Wa qala, Allah daali, Allahu latifun bi ibadihi. Allah ko yurmaɗo, ko welɗo fii, o metta fii hay e seeɗa e junngo jeyaaɓe makko ɓen. A yaali sa ñalli bonnude ki jemma a waali tuubude, o jaɓay. A yaali sa waali bonnude ñallal ngal a ñalli tuubude, o jaɓay. Kanko ko welɗo fii. Wa qala, Allah daali, wala tay'asu, si on jaɓi, wota on taƴo min rawhillahi. Sa ɗaɓɓi mbuuɗi haa a timmini 50 ans, 60 ans, 70 ans, 80 ans, en tant que a maayaali, wota taƴo e heɓugol jawdi. En tant que a maayaali, wota taƴo e heɓugol ɓiɗɗo. On yaali Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam ko 120 ans o jiidori. Tawi ɗum ɗo fof muɗum o jibinaali. Ɓeyngu makko no mari 100 ans manko ɗum enna, 99 ans. On yahay ndaara yon ka tafsir, yiltite ka tafsir Alqur'ana mo waɗuɗen. Qissa muɗum on no ton. Ko wano non Annabi Zakariya. Wa qala, Allah daali, la taqnatu, wota on taƴo min rahmatillahi. A yaali Annabi Yaquba hino hetti ɓiɗɗo makko on Annabi Yusufa ɓaawo duuɓi 30. Fii makko yi'aaka, jurol makko humpitaaka few, ko ɓuri e raɓɓuɗude. Wa yanzurul muslim, neɗɗo julɗo ndaara, ila shiddati batshi rabbihi, faade tiiɗugol nanngal joomi makko ngol. E si Allah nanngi huunde ne, ndaare nanngal ko o nanngi Fir'auna e laamu wilmu um fuu. E si Allah nanngi huunde ne, ndaare ko Allah nanngi lamɓe ɓe annduɗen ka hoore leydi, ɓe maandiɗen, ɓe annduɗen. Hino marno doole, mari jaahu, mari armuuji, ndaare no Allah nanngiri ɓe. Ko wano non e yimɓe dolnuɓe, tiiɗuɓe, accanaaɓe, kummaluɓe, hara wona lamɓe, ɓe Allah nanngi. On tigi ndaara faade e doole Allah ɗen. Wa ila quwwati, e faade e tiiɗugol intiqamihi, lette Allah ɗen. Wa ila sur'ati, e faade yaawugol hisaabi, hasboore makko nden. On say fa yattaqihi, o huliray Allah on say bi ta'atihi, sabu ɗoftagol mo. Wa yatawaqqahu, o mawninira Allah bi adami ma'siyatihi, sabu waasegol yeddugol mo. Fa yakunu, o laato, haada, ɗum ɗo, adaban, ko needi, minhu, immorde ka makko, ma Allahi, wondude e Allah. Laysa min al adabi. Faame ɗo, jeyaaka e needi de, inda dawil albabi, junngo joomiraaɓe haqqille ɓen. An yata'arrada, nde neɗɗo on weeɓitanto, bil ma'siyati, gejji ɗin, wa zulmi, e tooñe ɗen. Al abdu, jiyaaɗo on, ad da'ifu, ko o lowɗo, al ajizu, ko o ronkuɗo, ko o esiwuɗo, huunde o gaynata, lir rabbi, e junngo o ɗo Allaajo jeyɗo, al azizi, tedduɗo, al qadiri, waawuɗo, wal qawiyyu, dolnuɗo, al qahiru, fooluɗo. Wa huwa, kanko Allah daala, yaqulu, himo daala. Wa idha arada Allahu, si Allah faalanaama, bi qawmin, yimɓe, su'an, bone, fala maradda lahu, si aduna Allah fof moɓondiri, alaa ruttoowo on bone. E mi torki Allah wata o faalane en bone ne, yo Allah faalana en moƴƴere. Wa ma lahum, alanaaɓe, min dunihi, ko wori Allah, min wal, immorde e giɗo. Wa yaqulu, Allah no daala, inna batsha rabbika, he, annde no nanngal joom ma ngal la shadidun, ko tiiɗungal, ko wolana ɗum ɗo ko fii minimi suɓe, da, nanngal makko ngal. Enen hiɗen hooli nanngal makko ngal no tiiɗi, na enen wolana. Wa yaqulu, Allah daali, wallahu, Allah azizun, ko tedduɗo, dhu intiqamin, koni ko jon lette, yo yimɓe ɓen heɓu hakkil. Wallahi, Allah no mari lette ɗe heƴata ibnu Adama. Tawi le ko fii ibnu Adama le kadi ɗe tagira e jinna. Ko ɓee ɗo ɗiɗo pet, fii ɓee ɗiɗo rek, Allah tagiri yiite, ko fii ɓee ɗiɗo rek, Allah tagiri aljanna. Kala ko annduɗaa ko hedditi ko, naatata yiite, naatata aljanna. Malaa'ika naatata aljanna, naatata yiite. Ɓe ko gollooɓe, woɓɓe no gollude ka yiite, woɓɓe no gollude ka aljanna. Neema aljanna aransata ɓe, lette yiite lorrata ɓe. Kulle mummunteeji hedditiiɗi ɗin fof naatata yiite, naatata aljanna. Si wonaa mummunte hoy yoga hoy, ko tawata en jantinoke fii muɗum ka Alqur'aana, mummunteeji 10 ɗin ɗon ko naatayɗi aljanna. Hino numéro téléphone fii noddugol humpito fii majji. Ɓa en waata addude ɗo, en addi ka tafsiru Qur'an to. Numéro téléphone 628 ka Orange, 60 53 09. Ka Celcom 657, même numéro. Ka Intercell 631, même numéro. Wa yanzuru muslim, neɗɗo julɗo ndaara ila Allahi faade Allah azza wa jalla, inda ma'siyatihi, sanga yeddugol mo. Sa fokkiti yeddude Allah tun, sa fokkiti wujjugol. Sa fokkiti ndaarugol gorko janano an bandiraawo an o. Sa fokkiti ndaarugol debbo janano an Abdullahi Kala wonɗo yewtude. Ko an mi woni wolande. Si tawi woni a fokkiti memugol jawdi goɗɗo, andita Allah subhanahu wa ta'ala a accay. Wal khuruja, e fewndo yaltugol an ta'ati iwa e ɗoftagol Allah, andita ɗon kadi. Andita mo ɗon, a artay. Wa ka anna wa'idahu, on tigi laato a sikkay kamba Allah on, qad tanawalahu, a sikkay memimo, o holo ɗum. Wa adabahu, a sikkay lette Allah ɗen qad nazala bihi, jippike e makko. Wa iqabihi, wonde lette makko ɗen qad halla, gomɗiɗe jippike, bi sahatihi, ka tande makko. Kama yanzuru, wano o ndarirta ilayhi ta'ala faade Allah, inda ta'ati, nde himo ɗoftomo, nde hiɗa juula, nde hiɗa janga, nde hiɗa itta sadaka, ndara Allah. Wattiba'a shari'atihi, e sanga nde on tigi jokki shari'a Allah o. Wa ka anna wa'adahu, on tigi ndara ɗon kadi, a sikkay fodore Allah nden qad saddaqa lahu, nde gonganimo, desa ko Allah fodi kon waɗuɗo hunde kaari, o tasko ko haqqille makko wasi, desa o hendike. Ɗon o ɓeyda e moƴƴere nden. Wa ka anna hullata ridahu, a sikkay jippagol yurmende Allah nden, qad khala'aha alayhi, gomɗi nde yuppama, nde solama e hoore makko. Fa yakunu, laato hada ɗum ɗo, minal muslim, immorde julɗon, o wona husna zanni, moƴƴuɗo sikke billahi ka Allah. O holo Allah wallay mo, Allah yafoto mo, Allah naday mo aljanna. Ta ko ɗiɗo o sikki. Aminal adabi no jeya e nedi husnu zanni, moƴƴingol sikke ɗen billahi ka Allah. Hara sikkali Allah ko boni, hara sikkali o wallatama, hara sikkali a luttirini, hara sikkali on haɓi, hara sikkali a naata yiite. Idi ko waɗi laysa minal adabi. Laataki no jeya e nedi de an yusi al mar'u, nde neɗɗo on bonnata billahi ka Allah, ko ɗum woni sikke makko ɗen. Fa yasiyahu, o yedda Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakhruju, o yalta, an ta'ati, ga e ɗoftagol Allah. Wa yazunna, o sikka, annahu, wonde Allah, ghayru mutli'in, o wonaali ƴellitiiɗo alayhi e hoore makko. Haray o falji, o tardi. O sikka, wala mu'akhidhin lahu, wonde Allah jogitaaki mo, ala dhanbihi, e hoore bakkatuuji makko ɗin. Wasi Allah jogitotaako mo kan e hoore bakkatuuji makko ɗin. Wataw sikko ɗum ma ɗum haray o falji. Wa huwa, tawa kanko yaqulu, himo inna, walakin skoni zonantum, o ino ɗo wa huwa kanko Allah yaqulu himo daala, walakin skoni zonantum, on sikkuno, anna Allah, no Allah la ya'lamu, anda, kathiran mimma ta'maluna, awa jaka himo andi. Wa dhalikum zannukum, ko ɗum ɗo wonno sikke mon ɗen ka aduna, alladhi, ɗen zonantum, ɗe sikkuno ɗon, bi rabbikum, ka joomi mo, ko wonde o sutaaki on, ko wonde o wawata on, ko wonde o anda ko o joki. Ko ɗum sikkuɗon, ha waɗi si ɗuɗɗin ɗon bone on, fanɗin ɗon moƴƴere nde. Ardakum, awa non hande o sikke mo, o halki on hande. Fasbahatum, o wonti minal khasirin. Kama wano woniri non, annahu, no kanko neɗɗo on, laysa minal, annahu, ko woni, laysa minal adabi, laataki no jeya e needi ne'agol ma Allah e wondude Allah, an yattaqiyahul mar'u, e nde neɗɗo on hulata mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuti'ahu, o ɗofto mo, wa yazunna, o sikka, annahu, no kanko, ghayra mujazihi, o yoɓata mo, bi husni amalihi, moƴƴuɗum golle makko ɗen. Jeyaaka e needi nde neɗɗo on hulata Allah, ɗofto Allah, kono hoore ko huli Allah, o ɗofti Allah kon, tawa himo sikki yandi Allah yoɓata mo ɗum, ɗum ɗo kadi na needi. Kala ko golluɗa, ko ya felluto Allah yoɓete, na hay ya sikku ko ya feltu, way, e Allah yoɓay lan ɗum ɗo kadi, way na o toñowo, e o yoɓay lan ɗo kadi. Ko ɗum woni needi. Wala huwa qabilun, ha Allah wonaali jaɓoowo, minhu, immorde makko, ta'atahu, ɗoftaare makko nden, wa ibadatahu, e dewal makko ngal. Wona yo won sikkuɗo ɗum. Wa huwa, kanko Allah azza wa jalla, yaqulu, himo daala, wa man yuti Allah, kala ɗoftiiɗo Allah, wa rasulahu, wa yakhsha Allah, wa yattaqi, o huli Allah, o huli Allah, ko gootum. fa ulaika humul faizun. Wa yaqulu subhanahu, Allah daali, "Man amila salihan min dhakarin aw untha," foti ko gorko, foti ko debbo, "wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu," wallahi min wurnaymo, "hayatan tayyibatan," ko wiyete ko ngurdal laaɓuɗam. Harana enen ko fottante ɗon kon, fottanten kon ɗo kaari wuri, a wuri, fii tun ɗe yiri mo otowal, en annda no ngal heɓori kono laaɓiri ka kono dagori. Fii tun hiɗen yiri mo galle, fii tun hiɗen yaari, yiri mo jawdi, en annda no heɓori, koko nambata mo, ka koko ƴawnata mo. Joɗɗen wiyen kaari wuri, harana ɗan ngurdan ɗo. Wala najziyannahum, Allah daali, wallahi min yoɓay ɓe ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa yaqulu ta'ala, Allah daali, "Man jaa bil hasana," kala arduɗo e moƴƴere ka Allah, "falahu ashru amthaliha," haray no wodani mo moƴƴi 10. Ɗon noon, taske e moƴƴa haala njanano ɗon. On ndi Allah daalaali kala golluɗo gollal moƴƴal, wonde himo mari moƴƴi 10. Hii, ko fi honɗum? Ko parce que no woodi buy gollayɓe gollal moƴƴal ka aduna ɗo, ɓe bonnira hundukkon sabu wowlutugol. Ma ɓe bonnira sabu shirkugol, shirkangol Allah mo shirki golle ɗen bona. Ma ɓe bonnira ɗum sabu gollirgol yiingo, fiyo wowle, fiyo yi'e, fiyo nane. Haray ɗum ɗo fo muɗum boni. Ko golluɗo gollal moƴƴal, tawa ngal wuɗaali, ngal ñolaali, ngal bonaali, o bonniraali jungo, o bonniraali koyngal, o bonniraali hunduko, ha hewtoya ka Allah. Haray ɗon hino wodani mo moƴƴi 10. Wa man jaa, kala arduɗo bi sayyi'ati bone, fala yujza, o yoɓataake illa mithlaha, so wona yeru bone on, on no yonay. Wa hum la yuzlamun. Wa khulasatul qawli, musiɓɓe an julɓe jentiɓe lan worɓe e rewɓe, ko raɓɓiɗi kon wo e konngol ngol, anna yushkara al muslim, anna shukra al muslim, wonde no jarnugol julɗo on rabbahu joomi makko, ala ni'ami e hoore nemaji makko ɗin, ko julɗo on daroto jarna Allah, wa haya'ahu e hersugol makko kanko neɗɗo minhu ta'ala immorde Allah to ɗon, indal mayli ka sanga oñagol ila ma'siyati faade yeddugol Allah, o hersa o yilto, wa sidgal inaba e gongugol tubugol rutto ilayhi faade ka Allah, wa tawakkuli alayhi e holorgol Allah, wa raja'a rahmati e tijjagol yurmede makko nden, wal khawfa e hulugol min niqmatihi immorde e lette makko ɗen, wa husna zanni e moƴƴingol sikke ɗen bihi e Allah, fi injazi wa'dihi e nder dogugol fodore Allah nden, wa infadi wa'idihi e si'inegol kamba makko on, fi man sha'a e nder ɓen ɓe o yiɗi min ibadi immorde jiya makko ɓen, huwa ko ɗum ɗo adabuhu woni needi makko ndi o duwa ne'itorde ndin ma Allahi wondude e Allah. Enda son faami. Wa yaqdiru, wa bi qadri tamassukihi, e sabu embere jogitagol makko ngol, bihi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muhafazatihi e renagol makko ngol, alayhi e faade Allah. Ko sabu jogitagol makko ngol ka Allah, e renagol ngol ka Allah, ta'alu ko sabu ɗum ɗo o towiroyta ka aljanna darajatu darajaji makko ɗin. Wa yartafi'u ɓantoyo maqamuhu place makko on, poste makko on. Wa tasmu mawnoya towa makanatuhu place makko on. Wa ta'zamu mawna tedda karamatuhu teddungal makko ngal. Fa yusbihu o wonta min ahli wilayatillah. Jeyaɗo yimɓe welduduɓe Allah, wa ri'ayati e wonɓe e nder gaynateri Allah. Yo Allah waɗ en welduduɓe e Allah. Yo Allah waɗu en wonɓe e nder gaynateri Allah. Sabu mo Allah ayni unotako, mo Allah ayni luttata, mo Allah ayni perdata, mo Allah ayni kulle ñamatamo. Wa mahattu rahmatihi, O hoolo kadi wo kanko neɗɗo on himo e nder tumbere huuɓitande yurmende Allah nden. Wa manzili ni'matihi e pilasi nema Allah on. Wa hada ɗum ɗo e aqsa ɓuri laaɓude, ɓuri woɗɗude ma yatlubuhul muslimu ko neɗɗo julɗo on ɗaɓɓata kon. Wa yatamannahu o yelo tulal hayati e nder jundi gurdam makko ɗam fop. Allahumma arzuqna